ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yidde ma woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo yummiraɗo arwajo ɓesguma kono foyta ɗumen jango ko woni laal fof ma juuɗe jiitu jam fagilli koye welani sa ummima wuro ma natelade toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafagili koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Jamfa Tu es jaloux. J'ai une femme derrière moi, une responsabilité derrière moi. Je suis... J'ai des charges. Aye. barke Rasulullah yow sa dekoni holal dama lay shifaay awata dara barke Rasulullah mi fiye adan ndi oɗon gandi ko heddani on tan hankadi no ko payon bedda ɗo joni kam rewɓe mbattani worɓe mbattani mi ronki andude noon hol mbaadi ndi ƴettuɗon ko wona mbaadi debbo wona mbaadi gorko o jibini kam responsable wona o geddi adande ko kalami o geddi son pari hami wi on yon deƴƴu wala question mi yida bullshit ndok biyema min hip hop ma totom ko ma jokitanam kede ana ala ko hibo waranma ala ko hibo waranma mais hodo hip hop no mo jira kadi wonata mimi sanani gede maɗo mais haade ɗum ɗo waɗa goɗɗum e galle ala ko mbadda guiƴami awa daɗima en 3 millions 500 no wona investir e debbo to au moins dépendre famille cikuda min mbaɗa faale au moins j'ai créé une famille min sa dekko ni mbaɗantuma mi ɗo koko waɗi hasawa famille ana wona hay dara way go anka jay tar wayo min mbaɗa faalama min dey e maire yaltu hen oɗo so tawi jeeɗa goɗɗo min ɓuurma yaɗaɗe temen jeeɗa mais so tawi ka gorko jatte bo mais arñenteɗo en 2 3 mois no arñenteɗo en sa waɗi ka foɗade mi cekkima mbaɗa fas sa waɗi ko ay woro tagɓe wonma dépassé way go wayo al bonni on me s'est créé ay dara wala créé kam ko keɓɗa ko pawo totuma mbiya ɗo créé donc wayo ko min waɗi créé min woni real niggas min ko hip hop waɗi kam king niggas soɗon pindira payon boobal bason bonnude gallam o ko bonnunede men bone hen ko bonnunede so mboɗo bonnede arne ham so mboɗo bonnede min arne ham an aduna no yeeso ma
gila ma dadima mi haldra e ala gorko valeur kuteroɗo ala valeur mbetto mbaɗa mi tew real niggas wa wala hono mo nan sali diri yanke ko for puyɓe real jeligo wayo mi wona hypocrite tawna hypocrite ka mbedde ay dara dañana ɗo yowlum mo sey mi woda wiya niga ko mbedde wonde nder galle ma ala ko mbawanda hoore ma yumma ko min jogi bamma ko min jogi min ko min jogi ay calson ko mi sordema aɗa holla mi ɗo hamadi yagal imbécile ko gonnomi ɗo ha joni mi maki ɗon sa dekoni mi ƴaɓɓa sawru mi cekkin ma jiya lawol niga sa mbeɗa wen niga tewal mbedde ko tewal la haɗa tewal mbedde tewta galle bamma. Allô? Oui? Bas hol yoon? Attends, hombo bas. An numéro mo noddirtamo ko homo numéro? A change numéro koy sabu min hanki mi noddima mi heɓanima hanki jamma he kadi mi noddima mi ronki tan hebdema pour lan change ɗa numéro la ilaha illallah haaɗima ɗo mais kala ko wawi wonde a fota change de numéro ma sabu hemo gandiraɗa ok ala problème mi yiɗi no noddudema mi noddima kadi mi heɓanima ndekete yo ka change ɗo numéro ya andu galle o kam nani huɓɓa jefet mbiyaɗo holɗum pawo nan heɓa warde hoore makko galle o jiiɓima sukaɓeɓe fof ɓe dilli te ya andu kam kala ɗo coyniɗa Amadou so wibinoma darna koyɗe ma ou bien doga saabu boni e dow ma bonima waɗa recherche baña war recherche ɗon tolniɗa saabu a wonani han kadi e galle o a wawa famude ko woni ko ɗo hen yasin wonani dow wonani less goto anda hoɗum nandata o mama mo tolniɗen ni hen anani pawo kadi jaɓani ñamde jaɓani yadde moni jooɗi nder suudu makko kala ko dotton momi ko seeɗa o ñamata o gayna moni jooɗi a tout le temps moni woni absence sehilma cuklel dewel ngel on kay ko cekɗo ni hen ala ko haali hay janggoyde ni woppi janggoyde moni jooɗi sara yumma mbimi ngara kalda pawo in bon ndaw ko yonta wa chéri ni mbaɗɗa machallah ñantinde ani keerol Guilli kam ñanta tan batton affaire mon sirani de ayi de worɓe ma ko yontaɓe mais wona pour hay batte quoi a faman tan andi worɓe ma on to tolnoto ñaatogal kala ene ɓeyda fewnide ɗumen nam ene ɓeydo mawnude tan ene ɓeydo wadde ko yooɗi ene ɓeydo ñantade quoi jontade soccot saabu mooso bettat kono hannde noon mboɗo welti quoi hannde mboɗo welti trop c'est vrai que mi tawan ɗo sehlam ni mais an ko tawmami ɗo ko vraiment no jiiromi ɗiɗo changement ji ni ko beelema mawɗo te kadi eɗen mbiya toujours alhamdulillah ko haltine ma ene wiye ka debbo moƴƴo ko foof ko joni gandumi ɗum par ce que neɗɗo so yiiɗi hunde yo jaran ɗum hunde foof min ji vraiment a haɓama sibo oɗo waaji no jirannomomi no arduno ni o arduno tan ko bonnude e kadi c'est vrai que sehlam aussi kañumne aussi wallitima par ce que kanko mboɗen kam ko neɗɗo ñaaɗo ko neɗɗo jawɗo lawade kono ko ɓuurimu labde reedu e moƴƴude ɓernde ala mais quand même kanko aussi o tawtima dow ɗum ɗon o waɗi comprendre waajo guilan arannoɗo ha on kaɓama ƴetti cukalel guila nawi ɗum joni kam vraiment ko hunde weltare e aussi ɓeydo tinnade tan anani ɓeydo tinnade vraiment ko noon tigui debbo waɗata debbo moƴƴo ko ni waɗata eyyi ƴewan kala kene adda probléme walla kerej hakkude men e gorko mum no foti wadde ɗum évité ɗum noon vraiment wiyama chapeau quoi machallah non c'est normal aɗen di communication wiyeteki moƴƴe couple mais communication tan yonani communication so wondani famdirde ɓeydo jiiɓade minen kalda minen pamdir on famam mbeɗa famam so mo woni moment difficile on anda so woni ɗon kadi mbeɗa anda donc machallah kala jiɗɗom yo duwnomi yo juut boy kadi wonɗo walliti mamma sabu ɓernde ko laaɓi ha ɓurti sa yi on jogi cuusal jooɗade ko kanko bismi on te o bismino on o sikkanno on en jogi hakkille on noon wona neɗɗo mbo sikkato o anda on kono kam joni ɗo ɗo tolniɗen
ɓiik addannoom ɗo comme prétexte allah waɗi ɓiɗɗo hannde faama am hayso welani bammak ni cuklel ngel yaha natti janngoyde ni ɓuri jooɗi sara yummakko ɗum fof jara haalde sabu fof ko an waɗi an a darani hakkude men minama a darani gilli gonɗi hakkude men minama sabu ay neɗɗo sa yiɗi ɗum teŋe e ma a darata goɗɗum a waɗata goɗɗum ko aybinta walla ko bonnata hakkude mon kalden gonga ay neɗɗo sa yiɗi ɗum kadi so gonga ari haalan ɗum an haɗa yiɗimi sa yiɗinomi ma wat ko mbatta ko ha kolla kam jaggal hankkadi somi yiɗi yiidema ko appel aji hankkadi ni a changé numéro de téléphone à chaque fois janggo e joom kadi aɗa wawi changé kadi numéro ma de téléphone eyyi moƴƴi yo allah won balla yo allah won balla ala probléme mami waɗa rectifié moƴƴi waɗa rectifié jahan kadi balla o nani yeeso ma yeeso allah yeeso ma so welima nahna so welima pitta bowal ko an tan ko jañmi ko haalande ma dal sukalle galle o duppi ko an duppi ɗum un point et tout suko galle o duppi ya andu ko an sabu neɗɗo wawa waɗandema teddungal yoɓa ɗum ngal ɗo golle bonde moƴƴi eyyi moƴƴi mi anda ɗum ko woni ko waɗi sababu mi wawa famude neɗɗo o yimɓe min mi wawa famude ɗumen baɗɗo signalé gauche an droite baɗɗo signalé droite an gauche neɗɗo waɗanma teddungal an yasin jippotanno tello tawma less rottanma battade wiya kam waɗanmo foof kala ko hani e neɗɗo yasin waɗanimam an mbawa darade mbaɗa ɗum ngal ɗo teddungal ngal ɗo ndeɗo bonan welani yero par ce que mi horsin faamu no fewi kono noon situation oblige guilden ha hannde tokor mak nen wiyatno yo arton te kadi sa inniri neɗɗo aɗa hooli jikku mum mbimom taw wayini yo jooɗoy tokor mak eyyi ɗum ko feere moƴƴere merci o won ɗon allah wonde moƴƴo bammak so sohlim tawoymo ɗon o woppam min kam e deeƴa mi tampide ɗum ko lawol joni wona kam haqqille ma ne yeedi ngal banggal eyyi o fama am yeehi donc allah wonde moƴƴo ma deeƴere waɗa kono noon chéri o yeehi kon ɓernam deeƴani hakkilam deeƴani koddema wiide noon mbeɗa andi mamma deeƴere makka haal golle makka haal kalɗo deeƴi won ko fewjata ala ɓe sikkani taw mo artuɗo wadde perturbé ɗo ɗaade hankkadi ɓiyi ko yeehi on wawi yaade o ƴeewa toon ɓiyi wallahi anda mamma sa andinom no gandirmom ni wallahi o wiyata noon te joom gallam natti ɗanade ñan foof e koyɗi minni kalɗo lelim parfois a tin ko arani som lelim koyɗi vraiment o waɗi kam traumatisé o tampini kam ay batte non vous inquiétez pas ay batte ɗum je pense que ça va passer ɗaade ɓiyi ko yeehi tan hankkadi mboɗa andi waaja ma gére ɗum quoi eyyi gartiri haqqillaji moon tan continue on gille moon mboɗa andi ɗo jiɗodiri eyyi te kadi yidde moon ala to haaɗi minen continue tan waajo kay joni kay yoya tan yoya par ce que minen min gona guiƴo ko minen ɓuurimo yodde ɓuurimo yontede ɓuurimo wonde mata yiyani min haɗani ɗon hay hakkille ko onon ɓuuri eyyi kasi onden yoya te ɓurɗom hakkille ɓurma yoya so woɗɗiɗe mbeɗa yiiɗ balle kam e duwaw non min duwima minen nomin jooli fof min duwata yoya lawol jam Nimso Guilli mere jom wona haydara heɓanima alhamdulillah mais min de joni ko mi famantani ma femme ça fait 3 jours hande balɗe tati mi anda ko dal est ce que o change aka wona haala belka wona haydara ko ɓuri ko hen muste kadi o jotta ha moment goto e jamma o immo jooɗo o jippo tan leeso ngo o mona waya mi anda ko hoɗum noon somi lamdimama o wawa kam haalde mi namdomo o wiya kam ni o haalta sa wona koye bojji makko taw ko mbaɗi ko ganduɗa ko min waɗimo goɗɗum jinnomi ko andude taw kadi ko dañɗo probléme kanko e yimɓe woɗɓe o haalnami par ce que min woni joom galle makko so dañi probléme walla so dañi ko muusimo mi sikku tan mo wawi kam haalande taw noon ko an o waddi ɗon kadi jinmi ko kalnami e baldal min waɗantande comprendre mi anda joni dal ma femme elle est comment mbinomi noon ko mami namdoma kalna kam
sar maymuna chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dennagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e sar maymuna chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji cirɗi galleji gonnuɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggono hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggono hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi foof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe dialaw eɓe jigui des terrains à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jegui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirte ni tongorde mabɓe nan ɗon. Kebe kalɗa ko ni ko gonga ɓiɗɗo no takki yummum kadi ko goytiɗa ko mboɗo andi ɗum kono ko haydara aha ɓiɗɗo no takki yummum kam wona haala ko ganduɗa c'est complet dañ ko watma walla dañ ko mbaɗɗama haydara an kana waranimo ko kulata walla ko payata ko ana wonani hen haydara ko probléme famille tan tokoso ana wona hen haydara mère min wonami koɗo e nder famille wonami étranger nder famille wonami koɗo wonami étranger je ne suis pas n'importe qui de noon famille kam sa dañi hen debbo a woni e nder famille joni min an ka jomi ka nenam kanko ko miñiraɗam mi sikkuɗon ko mbawɗon dañde e probléme fo mbiɗe foti andude haalnam alan ko kalɗa ko foof ko gonga komi yumma sababude ko ɓiyam muftuɗa kono alan wona foof haalete kadi saaha alandi neɗɗo rokkatake foof ƴefta foof mi rokki on foof ƴette foof min mi ala sidio tabu min e mon musat kam trop dañon goɗɗum ko ganduɗa on mbawɗo wadde partagé min sabu Allah komi ñaaguiɗoma tan mbiɗo wawi andude haalanam ko mbawmi hen mami waɗ ɗum min mi dañani so wona ma femme mi yiɗa mbo yiɗe situation mbaɗo ni ko mbawmi hen mami waɗ ɗum quel que soit alpha s'il te plaît komi ñaaguiɗoma rek haalanam ko woni hen mi faama ko mbawmi komi waɗ ɗumen parce que je veux le bonheur de ma femme alandi konko ko suni ko wona probléme makko de kadi wona e ma koye min eyyi koye yam a sellani mboɗo selli ko heɓma on ko weɗami haaldude mère notomi ɗo mbeɗa wawi andude wona jagguiram no ɓiɗɗo ma anani woto suuɗam haydara ko fotma dalde an ha sacha wani mbeɗa wawi andude s'il te plaît aɗa wawi andude kay kono saaha kadi ko mbatta e galle ko ene heewi
kadi no wonnal yiti sasa kadi ko mbaɗantama ko ene heewi mais no fo wona haydara min gonane jam ɓurani kam hande so mbiɗa waɗa e galle on gonane jam ko c'est zéro s'il te plaît haalam ko hoɗum mi ƴeewa ko mbawmi hen min ñaguima ɗum alandirtade han kadi datti ara daari ala a forsi ko haalde tan mi haalanma alan ɗo kam semre ɓe wonɓe e leegal ɓe alan mboɗo jogui noon tege mabɓe eyi c'est vrai tege oruji mire juuba en en ɓen kamɓe foof tege oruji ok joni noon won pornoɗo teggidde eyyi guiɗel min de wonko jinnomi namnadema seeɗa ko jam min alhaali caɗele gonɗe galle ko abla en ɗe min aɗa puɗɗi hankadi ɓennude haqqillam ko namdumami ko noon wona haydara goɗɗum koye namnade tan saabu min aɗum hawimi jimi namnadem caɗele baɗɗe ɗe toon no yimɓeɓe mbayni hen tampo enɗam ɗam fof nana doko jamma e ñala on beela an jungo ma ala eko waɗi ko toon sabu min mi ƴeewi mi ƴewtodima kono no jiirumi ni jaɓɓal ma jahal ma gartol ma eko way noon ina tundi haqqillam no feewi nam noon beela jungo ma ala hen sabu no wawade fof aussi min komi kilifa ma mi yiiɗa nana juuɗe ma eko ganduɗa an ko jiɗɗa wiide ɗo ha ko namgal tan min namdete holko jiɗɗa wiide min namdi tan mi jaalal min sa anda kam gila nden gila meɗe famde meɗe juuɗe ma ha ɗo a wonta andudemi ko jiɗɗa wadde mi accusé min komi jiiɓo walla komi dendino walla ka jiiɗomi meɗe yaha jaɓɓal ñakkuɗo fulla walla wona ayi wona non pourquoi tu m'accuses min mi yiɗaɗa waɗa mi accusé quoi wona accusation ko won jeynaba mo gandu noon e joni won jeynaba mo jiimi te jiitani won wayla mo puɗɗimi yiide e ma won jaɓɓe ɗe jiimi aɗa yaɓɓa joni ɗe a yaɓɓatano ɗe a wa'ana ni ɗum saabi haqqillam mum hankkadi deeƴani sabu mi famani jalal nde garmi ha Kër Massar ko ɗon nde diftotoɓe difti cuɗari ndi te ko kalis jondone kay ma wona e million ngaji 4 ko ɗum ɓe difti te mo teggi tan o mi suusama ko joom bone mi yeehi ha e makko moymoytumi jamma kalan momi fof no yaari o wi konko o nanata ɗum par ce que koko wayni koko waɗi no watti konko o nanata ɗum noon so fini ko convocation addunoyta kam tef mumi ɗahmumi o sali o yeehi o adduni kam convocation mais kalami ɗum noon ɓinguelam ɗum muusimo no wonno anda hay goto ko minen ɗiɗo tan ɗum hatta mo ɗanade ɗe balɗe minnene kadi ala to mbawmi haalde ala faama tan kadi an ka esam wona ko ƴiftumi fof mi ɓakkay ma franchement ɗum de wona situation par ce que min mi yiyani kon donc importance mo dañanmi on wona mi taƴe tew mi toto on so wona ko jawdi joguimi ndi dañon probléme mi toto on 4 millions mer hay donc mbaɗo mirage hooram sa mbimami kono so taw so mirage hooram koye 4 millions valeur wonto koye 4 millions mi totuma mais 4 millions wona dara police a yahata hen par ce que min sa yi police ko gaccam mi wawa humande ɓiya mi daña jawdi toon mi daña haalis poɗɗo ni ɓe mbiya esama nana police non mais tamit ɗum no watta ɗum 4 millions wona probléme taw ko ɗum tan mami nodduma joni téléphone o arta e galle he jara mbeɗa yara banque walla yaltina 4 millions mi tefa e junggo makko joɓa jummum gasa jamo aduna o ko ni way kam yimɓe compréhension comme ko petit bon liggotoɗo kadi kanko bondate gonnoɗa koye ko moƴƴi bon so ɓe jiiri noon kadi te jamono yakkima franchement mais ɗum ɗon kam woto haɗ on ñamde woto waɗon hay situation goto 4 millions ce n'est rien du tout pour moi te chacha e kaw ane makko on ɓurani kam 4 millions mi noddamo joni téléphone o arte galle mi toon 4 millions jam wonten annene Mamoudou
4 millions no heewi ka joom famille non jinnaɓe ma nanto ka jinnaɗam 4 millions c'est pas un problème mami totuma 4 millions jaa njoɓa gasa c'est ça voilà min de ñande fof mimi yow oto fawen haydara min de ñande fof mbaɗa kam ɗum no hirsini seeɗa tan wona jaam a jarama Nimso Guilli, what habe gida mother yaka want a Nimso. Nimso Guilli, what habe gida mother go want a Nimso. I remember the jam sudam, kon panam de wo pan mode jam. Ogane wande jam sudam mudun kon jam sudrum yidrum ko jaw di ton. Sana ni Nimso wi acha kalkole. De charanda wainaki da chudamo kanko gota winde mako alati nimsagata jontado be buti kono ngontu dako kanyu Guilli afeji pwana ndefo sahada holitam ahala namo to idama iko jeba manya ni nyabde budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na fekala nego poni bernde watakite po maye karte reno serde nimsita inama Nimso Guilli Nimsete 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 Mira we Nimsete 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 Mira we Nimsete Nimso Guilli, what habe gida mother yaka want a Nimso. Nimso Guilli, what habe gida mother go